أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الفضل والإحسان. ثم الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومعلمنا وإمامنا وقائدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله. ونشهد جميعا أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع فيه المال ولا البنون ولا الجاه ولا المال إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، فأيها السادة الكرماء الأعزاء، الآباء والأمهات والأساتذة والمشايخ، أحييكم بتحية الإسلام، تحية بين الأخ وأخيه في هذه الدنيا الفانية، وتحية بين أهل الجنة في الجنة، وهي السلام، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, baabiraaɓe an e neeniraaɓe an e karamokooɓe an e goreeɓe e banndiraaɓe e miññiraaɓe. Musidɗo mooɗon ka diina e ka enɗan e ka leñol e ka leydi, inneteeɗo Abdallah Jallo, hewtuɗo ka mooɗon ɗoo hannde sabu jokkere enɗan, miɗo salmina on salminaango diina hakkunde julɗo e julɗo e hoore oo aduna. Salminaango hakkunde yimɓe aljanna ɓen ka aljanna, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Ko honɗum woni ton kadi? Ko assalaam, ko kisiyee. Mi torike Allah no toolorɗon ɗoo ni, duhiiɓe e suddiiɓe, paykun e mawɗo, karamokoojo e taalibaajo, wonɓe e yewtude, wonɓe e heɗitaade, e heɗitoytooɓe, wuuruɓe e faatiiɓe e mawɓe meɗen, yo Allah waɗu en fof meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna. Ɓaawo o muqaddima ɗoo, no wonani lan welo welo, hattirde welo welo. Haray ko hannde woni go'o teppere an no tippude e nder Italie. Tentinii kadi ka saare ɗoo, ka wiyetee ɗoo Brescia. Mi torike Allah ɗee geece tooliiɗe ɗoo, yo Allah jalbinir ɗe annoora iimaan. Yo Allah wurnu en ko en julɓe, o ƴettita en ko en gomɗinɓe. Torike Allah, yo Allah waɗu golle men ɗen fof hara ko fii makko. Haray ko hewtinnoo lan Italie ga, ko jokkere enɗan. Jokkere enɗan on, o wontii bayaana, yo Allah nafir en. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki: "Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu." Mo waɗanii on moƴƴere, wo ko yo on yoɓitu mo. Si on waawataa non yoɓitude mo, wo ko yo on du'ano mo haa tigi tigi on annda wondema pellet, haray on weltike. Haray miɗo toroo ko toolii kon fof ka nder saal ɗoo, duhiiɗo e suddiiɗo, haray yo waɗanan du'a al akh al fadil, maaketeeɓe ɗoo Alhaji Ibrahim Jallo. Haray fii honɗum? Yumma maɓɓe, baaba en maɓɓe, ɓeynguure nden fow, Alla arsiki ɓe ɓiɗɗo gorko, tawi ko min ɓe hanndindinta e innde nden. Tawata haa hannde kadi min yiidaali ton. Ko hannde woni ɗiɗi ko meɗen yiidude fewndo imminno ɗon ɓe ton. Yo ɓe yahu to yiidoygol e ɓee mokobaaɓe meɗen ɗo. Ka réseaux sociaux, ko ton woni ko ɓe yi'i lan, ɓe anndi lan. Na yumma boobo on, na baaba boobo on, na famille boobo on woni ko anndunoo lan sinaa ka réseaux sociaux. Ɓe heɓii dikkur boobo gorko, tawata ɓe hannindini lan e nden innde ɗon. Alaa ko mi waawi ɓe waɗde sinaa toragol Allah, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Haray mi torike on onon kadi fof, onon julɓe Allah ɓen, waɗanee lan du'a, yo Allah wurnu boobo on, waɗa barki e makko. Haray jikke, ko ɓe jikki lan kon, haa ɓe hannindini lan e innitirgol ɓiɗɗo maɓɓe on, o boobo, mi torike Allah, wata Allah bonnu. Ɓe inni boobo on Abdallah, yo Allah waɗu mo jiyaaɗo Allah. Yo Allah pooɗu balɗe makko, moƴƴina battane makko, waɗa mo wallitorteeɗo ka diina e ka dawla. Allah yo miññitu worɓe e rewɓe, yo Allah waɗu mo ɗoftiiɗo kadi neene e baaba, ya rabbal alamin. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray Italie ga weliri lan moƴƴa moƴƴa. Haray miɗo jogii tokoraawo kadi mo men hiwroyto janngo, wonɓe Roma to kadi. Ɓen non kadi haa ka won ɗo, mi yaari neene makko, mi yaari baaba en makko, naafere boobo. Sikki l'Italie welii ka. Jooni non, so on ɗaɓɓaniino men ga sonnaajo, mi sikki haray timmiino hannde kadi. Ɗon men arteno tun hannde kadi, men wontira ga hannde kadi. O humpitay men ko njelo marɗon taw. No, fewndo ko ɗiɗo pet. Jooni si tawi tammitii ɗon, haray mi wontii ɓe Italie ga, inchallah. Torki Allah, yo Allah wurnu boobo ɓen, waɗa barki e maɓɓe. Ɓaawo ɗum ɗo, mi weltano onon ɓe mokobaaɓe tedduɓe, accituɓe haajuuji mooɗum fow, dogi fii no men waawata ardugol ɗo, ɗowtuɓe lan ɓen ɗo, Alhaji Ahmad Tidiane, haa hewta Alhaji Abubakar, ɓe ɓe Ningelande ɗo, ɓe ɗo ko men kawtal, tawti onon ɗe geece ɗo fow. Hannde buy e mooɗon ko hannde woni goo meɗen yiidude, torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah holliniro en ni kadi ka aljanna makko. Haray ɗum ɗo ko welo welo molnaaɗo. Si tawi o jamaa ɗo fow seenike, tawi hinaa bayaana wonnoo ko eɓɓanoo, haray wallahi wonii welo welo molnaango. Haray teddingol koɗo ɓuraa udditangol mo, hentinangol mo yeeso. Si tawi ko ɗum ɗon tun yoni, men heɓii ga tokoraaɓe ɗiɗo. Mi sikki haray ɗum ɗo yoni, tawti kadi ɓe mokobaaɓe ɗo fow. E nde ñalaande ga fow fowtotono, seenike ɗo heɗagol men ɗo. Yo Allah waɗ barkiiji e ɓeynguureeji mooɗon, yaafano e mawɓe meɗen ardiiɓe ɓen fow, enen kadi okka en battane moƴƴo. Ɓaawo ɗum ɗo, yewtere an nden he wonaa juutayde haa, inchallah. Ko mi toroto Allah, ko yo Allah hawrini lan ko yiɗi o yarli, hara ko fii Allah mi yewtiri. Onon kadi hara ko fii Allah woni ko jentorɗon, o marana en ka mandakkeeji meɗen moƴƴi ñande surrooɓe arti. Ɓay pellet ɗum ɗon waɗe. Surrooɓe ɓe artay. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no hiɓe maaki e hadis. Neɗɗo fow neɗɗo no haani taskaade on hadis ñande be ñande. Tawaale, wa ma yantiqu anil hawa, ɓe maakirta mbeleeɗe. Ɓe maaki wo yatba'ul mayyitu thalatha. Wo ɗowtay neɗɗo mayɗo piiji tati. Ɓe innaari ɗiɗi, ɓe maakaari nayi. Sen kalkili kadi alaa ko ɗowtata neɗɗo mayɗo sinaa ɗin piiji tati. Ɓe maaki go'o, wo ahluhu, ɓeynguure makko nden ɗowtay mo. So nani ɗo jooni mi laatike fure mo ɓe hayno faala yawde ɗowta lan haa wattine. E kaari faatike, men tawoyde surrugol ngol. Ɓeynguure makko nden, famille on fow, wo ɗowtay mo. Sikki ɗon en tawti ka. Wo ɗiɗi, wa maaluhu, jawdi makko ndin kadi. Si jawdi no woodunoo, ɓe tammay mo ka otowal. Maa ɗum si tawi kono ga ambulance ɗaɓɓete. Maa ɗum ɓeynguure nden waɗay mo e goyki, ɓe rondoo mo. Ɗum ɗon kadi ɗowtay mo kadi, jawdi makko ndin. Wo tammun kun ko honkun, ko amaluhu, golle makko ɗen. Ɗee ɗoo kay ɗe ɗowtay mo. Ɗee ɗoo non ɗe waynotaako goɗɗo si ɗe yaha. Kanje ɗe ko kanje hikkotoo yeeso. Ɗowteteeɗo on hikkoo ɗon, ɓeynguure nden hikkoo ɗon hannde kay. Ko ɗii ɗoo ɗowtata neɗɗo si o maayi. Hiɗen mari no yaɓum? Alaa. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Kala ko ɓe yewti kon ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe yewtirtaa mbeleeɗe. Wo si ɗii piiji ɗoo tati non ɗowtiima, ɓe maaki kono wo ɗiɗi yiltoto, luttida e gooto. Ɗiɗiiji ɗin, ko etiɗen wo ko etiɗen ko bee ɗi yilto. Kono gootun kun, wo ko etiɗen wo ko etiɗen kadi ko bee o yaada e makko. Ɓe yeeti en kadi ko honɗi, ɗon kadi en waawataa lunndaade. Wo fa yarji'u isnani wa yabqa ma'ahu wahid. Wo piiji ɗiɗi yilto, o luttida e gooto. Wo ahluhu, ɓeynguure makko nden yiltoto. Ka suta ka naatugol ka berɗe wo, ɓe innay paykoy koy takoy naatu ton. Fii wata ɓe heɓoy cauchemar, wata ɓe huloy jemma. Ɓe yilta paykoy koy. Enen déjà jaɓata hay paykoy koy si ko helli faaga koy ɗowta. Ɓe yilti paykoy koy. Ko tawata non kal ɓernde ma ɗo ƴettaynoɗa wallina. A ɗaanotanooko sinaa tuma koy ɗaani. A ñaamataano sinaa tuma nde ɓe ñaami. Tawata ɓee ɗoo, si ɓe nawniino, a nawni, si ɓe sunike, a sunike, si ɓe maapike, a maapike. Kono on ari haa hannde kadi e étape on hewtii nokku goo, tawata ko ɓe senndindira neene e baaba, ko ɗum wiyetee almawt, mayde. Ɓeynguure nde ngayno ɓe ina taw ndammo toon few. Sonnaajo on kadi, yaafo ɗon neeniraaɓe tedduɓe. Mo tawataɗaa ko o ittaynoɗaa conci mum fof yeeso mum. Alaa ko o anndaa e ma, alaa ko o humpitaaki e ma. Oo ɗoo kadi ñande mayɗaa, kanko tun o suusataa waalaade ka nder suudu. Ɓe ɗaɓɓoyay goɗɗo ko o wonda ton. Hari non hanki non ado a mayde, a jaɓataano goɗɗo yi'a on onon tun ton. Ko yo naato ton onon tun, a yiɗataa onon tato. Sago mon ko onon tun. Jooni non ɓay a maayi, a laatike e fure, sonnaajo on kanko tun o suusataa waalugol ton. Ɓe na accee goɗɗo wona takko makko, o ɗuytana mo souci on. Hanki hari ko welo welo, hannde wonti suno. Ko ɗum ɗo wiyetee almawtu, ko mayde tun waawi ɗum ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴii, ɓe addi on haa ka qaburu, jawdi ndin kadi, ɓe ƴettay ɗon anndi baasuji molnan hara no winndira ko waytata wa or. No winndi aayeeje Qur'an, ɓe suddira ɗum non hoore fure on. Kono hay wonɓe jaɓataa surride ɗa. Ɓe inna itte fuu. Goyki on ɓe ittay few. Ko honɗum on tigi waalodata ka nder ton? Ko kasange hun dani hun pet perkane hun. Perkanewel tawa valeur maggel on fop, so on calculi, ɓurata valeur de 15 euros. Si tawi ko wano Europe ga, menen kam min woniri to Belgique, kala ko yowondiri e fii fure on fof, hakkunde tiiri on, e misk on, e sidre on, e parfum hoy koy, e kasange hoy koy fop, ko 25 euros ɓe yeeyata. 25 euros ɓe yeeyata. Sa soodi paquet on no woniri no kare fof no nder ton. Ka corona on ari ɗo, ƴawi jooni 35 euros à 45 euros. Maximum fof ko 50 euros wonɗa yaadde nga nder qaburu ma. Parce que yimɓe ɓen alaa bonnude jawdi ndin fii ma. Ɓe faalaaka few. Hannde kadi gonga portoɓe, on s'en fout de toi. Gooto haajaaka e ma. Parce que a wonti ko wiyetee kon hannde kadi jiibe. Jiibe. Si tawi a ƴettii ɗo jooni bananaaru, a hoɓii ndu haa a gayni. A ñaami haa a gayni, ko honɗum watta foro ngo? Jaabanee lan ɗon. Forowol banana ngol, ko honɗum waɗata ngol? Si mi ñaami ɗo jooni, mi wallinii ngol ɗo, goɗɗo yimoto jooni hocca ngal ɗo walla ka poubelle to. Kono fodde ndu ñaamaaka, haray ɗen hatonjini e mayru ɗo. Ka ñaamuɗaa, ittuɗaa ko woni nder ton ɗo, o wonti foro hannde kadi ko bee hewtoya ka poubelle. En yiɗaa haray hannde kadi wona ka hoore taabal ɗo. An bani Aadama on hannde kadi a hewtii hannde kadi wano wa forowol banana. Ɗum ɗon kadi yilte, jawdi ndin fof yilte. Si ko marnooɗo feere, hara koye kat-kattuwal ɓe naɓi mo haa ka qaburu, ka berɗe. Ɓe inay oto on naattaa ga yo gaaro to, ɓe gaara to oto. An e oto ma on on seedi. Allah walla lan walla ma hara ngal otowal ko ngal soodanoo ko e hoore jawdi laaɓundi. Si tawi ke ka suudu ma maynoɗaa, ka laatiɗaa fure wo ka hoore danki, wallahi a waalataa ka hoore danki, ɓe inay tippinee fure on ka leydi. Hannde kadi danki kinki hatonjinaa e ma. Allah walla ma, hara kii danki koye hoore ko laaɓi. Allah walla ma o duplex, hara koye jawdi laaɓundi wonnoo ko heɓunoo, heɓunoɗaa ndi darnuɗaa. Sinaa ɗum hara ya dañi. Jooni danki kinki sooduɗaa kin, hara chambre on tun, no woodi ɗo neeniraaɓe, hara chambre maɓɓe on, danki kin e coiffeuse on e armoire on, sa calculi na moyenne de 5000 euros. Sa ari ka salon, julle ɗen e ɗuma e armoire on ko woni ɗon kon, e tapis on, décoration ko waɗa ɗon kon fof, na moyenne de 5000 euros. 5000 euros ɗum ko seeɗa ni mankata fewndo ka meɗen 50 millions. Kono haa hannde on ti maayay ka hoore danki, ɓe acca mo ka hoore danki. La. Ɓe tippinte woni ka leydi, ɓe ruka ma ka leydi. Ɓe fuɗɗo ma tigi, yimɓe ma ɓen tigi, ɓe dogaynoɗaa fii muɗum, ɓe wuurnoɗaa fii muɗum. Wonnooɓe wanngude ma ɓen fof, ko ɓen tigi won ma hollude hannde kadi, ɓe haajaaka e ma. Ɓe na joƴƴinee ka leydi, wallinee mo ka leydi. Hannde kadi o hewtii ka wona ko leydi, o hatonjinaa e danki. Men faalaaka yo o tuurinan men danki kin. Gate juulirtenooɗe ɗen, gate labaaɗe ɗen e tapiiji fotunooɗi ɗin, ɓe raapataama e ɗin kadi few. Ɓe ina wallinee mo ka gatal, gatal waɗaangal ka kuritoongal. Gate tawata ko ɗen ɗon ko weƴƴitantee ɗen ka yaasi, ka ley yimɓe. Ko ngal ɓe addoyta, ɓe raapa ma e muɗum, ɓe wallina ma ka leydi. Si ko jemma maayirɗaa, ko ɗon wonata haa bimbi. Tentini on nokkuyel on a tawata hay morgo alaa. Ko e ɗum ɗon wonata. Ko ɗon fuɗɗotoɗaa annditude taw fii suudu ndun, hiɗa waali ɗon. Annditaa fii otowal ngal, annditaa fii jawdi ko accunoɗaa kon ka banqueji. Annditaa, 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 ɓe naɓii ma ka gabo. Ɓe ina hettine surroyee heña. Si ko maayiɗo jemma, ɓe wattunoyee mo ka fana. Ɗulle kadi ko si tawii hara himo mari gonngel. Na ɗum ɓe inna o maayiɗo jemma, men tawi men waawataa accude haa bimbi, men wattinoyi mo. So o yii goɗɗo maayi bimbi, o wattinoyaama ka alansara, ko gonngel woodi. Ko fii no ɓe waawa kadi mooɓindirde kadi, ɓe ñaama yeru jawdi alyatiima ko o acci kon, kello kadi funsee nden ñande. Ɗo yo surroyeede, na giggol ma dey. On anndi hay ñamakalaaɓe ɓen jente yewtere, hay geeto ko o wowlata. O innay wo juulugol mo juulaano, wo ɗum ko fijundaaro. Wallahi le ko non woni. Si goɗɗo wuuri duuɓi 60, o juulaani. Ko maayata ɗo jooni, mooɓindiren aduna Allah o fof juule mo. Ɗum nafay mo? Wa bi rabbil Kaaba nafataa mo. Si goɗɗo wuuri duuɓi 60, o ittaari sadaka. Ñande o maayi, sen hirsi na'i wuluure, ma na'i aduna Allah o fof, ko hoore men welnanɗen. Hay huunde nafataa mo. Hay huunde ko nafata mo alaa. Jooni non, oɗo ɓe ƴetta mo, ɓe adda mo haa ɓe wallina mo ka hunduko qaburu. Si o wallinaama ɗon, bani Aadama on nanay ɗon goɗɗum ko en foppo en waawataa nande. Hewtanay lan, hewtanay gooto kala e meɗen, wallahi tultata. Ka ɓe rondii mo ɗon taw hiɓe naɓude ma, an bandiraawo e min. Si tawii ko aaden moƴƴanaaɗo, haray mo hawji ayna, naɓee lan, naɓee lan, naɓee lan. Parce que himo renti moƴƴere nden yeeso. Si tawii non hinaa moƴƴanaade, hara himo wulla, himo sonka, himo maapi. Kono enen alaa nande hay huunde. Nanay ko woni e sonkude wulla ɗon kon kala ko tagaa kon illa sagalayni, yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin pet woni nanata. Ɓe ronda ma taale ko ɓe yaha few. Hiɗa haykiroyeede wano haykirɗen naane non forowol banaana ngol. Sa ƴetti ɗo pomre a lesi, wonderto ngon hatonjina, ɓaawo jooni ɗon a hatonjina. En ƴetta jooni ka décoration taabal ngal ɗo, nda régie-ji, fotu weluɗi. Si mi udditi kun ɗo, mi yari haa mi gayni, kun woni vide. Organisateur ɓe, mi aray tun kala won kun vide, ɓe ñobbude kun haa gayna, watta ka saaku poubelle hay koya. Enen kay ko ni ɓe ñobbiri en. Sa addama wallinaama ka hunduko qaburu, ko ɗo non an e Allah yewtoton. Ko ɗon fuɗɗotoɗon yewtude hara a naataali ka nder ngayka taw. Allah nodda ma wina, "Ya Abdallah," ko ay yo jiyaaɗo Allah. Si ko Boubacar, si ko Amadou, si ko Aissatou, si ko Mariama, no inneteɗaa wo, o noddira ma bi lisanil hal, innde ma nden, ko ay yo kaarijo. A sikkuno hannde hewtantaama. Mi innuno ya accu, saliɗaa accugol. Mi innuno ya juulu, saliɗaa. A sikkuno hannde hewtata. Mi innuno ya hooru, saliɗaa hoorugol. A sikkuno hannde hewtata. Mi jonneno jawdi ko yonata fii ya hajjoy, saliɗaa hajjoygol. Hannde a maayi a tawi, a sikkuno hannde hewtata. Mi innuno wata bonnu innde goɗɗo, waɗɗaa ɗum. A sikkuno hannde hewtata. Wata ño'u goɗɗo bonna aduna makko, mo bonniima innde haray bonniima zamaanu. A sikkuno hannde hewtata. A wonii sabu kaariijo e kaariijo hakkunde mum boni. A wonii sabu dewgal kaariwal boni. A wonii sabu weldunooɓe haɓi boni. A sikkuno hannde hewtantaama. Ko ɗon Allah anndintinay ma taw denndaangal boneeji ko wannoɗaa kon taw, hay a ukkaaka ka nder qaburu taw. Hara enen hiɗen maapi yo dewol ngol addu goɗɗo, yo gorol ngol addu goɗɗo, ɓiɗɗo makko njanoogo on ɗon tippoto, ko oo ɗoo. Hara an ko ɗum ɗoo maapi ma, aɗa jenti ɗum ɗoo. Allah haaɗantaama ɗon tun. O inna, "Yabna Adama," ko ayyo jiyaaɗo Allah. "Wo kharajta min ad-dunya bila zamb." A yaltuno ka reedu yumma ma, tawi a mara bakkaatu ko fotata e tuggande mesela. A laaɓi poy, ñande boobo jibina. O laaɓi puy e bakkaatu. "Wa utta ila turabi wa kulluka zunubu." Hannde non a artii ka an ga, a foppu maaɗa ko a bakkaatu. A foppu ma ko a bakkaatu. Min fewndo mi imbinayno ma ya yaw mission an on. Ko mi innuno ma ya yaw rewa lan, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ko ɗum ɗo mi tagirno ma. Ko mi innuno ya yaw fii mun ko a waɗoyaari ɗum. A yehi a jokki aduna, a yeggiti ko addiraɗaa fii muɗum ko. Enen ɗo fof sellannaama, ko honɗum addi en Europe? Ko honɗum joƴƴini en Italie? Ko ɗaɓɓugol arsiki hoy meɗen fii heɓugol ngurndan moƴƴan. Awa lanndi hoore ma, ko honɗum ittumaa ka Allah kadi addumaa ɗo? "Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un?" Enen ɗo sikka Allah ƴettay, o tagira en nii tun hara ko fii ko fijundaaru. En sikka en hootataa ka makko, wallahi en hootay. Si en ƴetti enen ɓe tooliiɓe ka salle ɗo, si en calculi ɗo jooni ko hombo tawata no luttiri neene wo baaba on tawa e ɓen ɓe ɗuuɗaa ɗum. Ko naɓi yumma maako, naɓi baaba en maako, ɗum accete. Wallahi ɗum accataa ɗum. Jooni non mi addiriino ma ka aduna ga fii ya rewan. Ene a wanno ɗum, wallahi a waɗay compte rendu. Malaykaaɓe ɓen no habbi ma ley. Ɓe hawjiino ni hannde kadi yo ɓe ubbe ton. Ɓe hawjiino hannde kadi. Wiyeteeɗo e Munkar e Nakir ɓe ara hannde kadi non fuɗɗo ɗon non rekilde. E nder 60 ans, duuɓi 60 ko wuurɗaa kon fof waɗanii Allah compte rendu. Kono en hewtaano ɗon taw. Ka wallinaɗaa ka hunduko gaburu ɗon, Allah innama, "Yabna Adam, wada'uka wa tarakuk." Hannde non siɓɓe maa ɓen, ɓe dogunoɗaa fii haajuuji muuɗum, accuɗaa dogugol fii haaju am min Allah. Hannde ɓe addii ma ɗo, ɓe wallinii ma ɗo. "Wa fi turabi dafanuk." Wo wallahi ka nder mbuldi mbuldi ɗo kadi, ɓe ukkay ma kadi, ɓe ubba ma ɗo kadi, ɓe ñoƴƴa ma ɗo kadi haa semba. Si ko sonnaajo ko ɗo, si ko baabiraawo ko ɗo, si ko karamokoojo ko ɗo, si ko marɗo ko ɗo, si ko lanɗo ko ɗo. Ko ɗum Allah inni, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Ko e ndi leydi ƴoni ko iwɗen. Ko ton woni ko luttete ɗen, ko ton kadi Allah subhanahu wa ta'ala yaltintono en laawol goo kadi. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, mo Allah ɓuri yiɗugol ngol fow, tawata alaa heɓoydoyayɗo aljanna sinaa iwtirɗo ɓaawo oɗo. Oɗo o heññaama e nder ngayka, ko enen luttata. Mo bee men yo kalkili ɗum. Khayru khalqillah, ɓurɗo moƴƴude ko Allah tagi kon fop, mo Allah ɓuri yiɗude on fop, tawata nde dambugal aljanna ngal no udditoyee wo ko so tawi Muhammadu konki. Sinaa ɗum ngal udditataake. Allah inni, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Si tawi ko goonga ɗen yiɗi Allah, en iwtira e ɓaawo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo kaka hoore koyɗe neene Aisha woni ko ɓe faati. Aaden e moodi mum ko weldata, yurmondira, fija, jala, ko haa hewta Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e sonna muɗum neene Aisha. Kono neene Aisha, balɗe 12 ko Nelaaɗo nawni kon fof, ñande ɓe faatino e tenere nden bimbi ka weer walluha. Ɓay ɓe yeƴii ni, ɓe yeƴii, ɓe ndaari, ɓe tawi ɗo pellet wonkii ki yalti. Giɗo maɓɓe on yalti, ko porto ɓe inta ko l'amour de ma vie. C'est dit ko ɓernde an nden hannde kadi wonkii alaa ton. Neene Aisha sortuno koyɗe muɗum ɗen wallini Nelaaɗo ka danki yalti wulli. Ɓe inni wo Nelaaɗo Allah on maayi, Nelaaɗo Allah on maayi. Hakkunde meɗen e Allah enen ɗo fof en janngi on taariha. Ɓay ɓe jesi ngayka kan fii surrugol Nelaaɗo. Neene Aisha inno accee wattidon men. Ɓe wattiduno ɓe? O. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no joginoo ɓiɗɗo gooto wi'eteeɗo Neene Fatima. On anndi ɓiɓɓe Nelaaɗo ɓen fuu ɓe faati e ngurndan Nelaaɗo sinaa Neene Fatima pet. Ko on woni ko jibini Seydina Al Hasan e Al Huseyn, geɗalɓe Seydina Ali ɓen. Ko on non pet wuuriti ɓaawo Nelaaɗo yeru embere lebbi 6, tawi kanko kadi o faatike. Oɗo si Nelaaɗo hayninoke mo, sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo hawtotono ɓe immoo ɓe daroo, ɓe jaɓɓoo jiwo maɓɓe on, ɓe lunnoo mo ka tiinde ɗon. Kono ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam laatike furee, oɗo innuɗo ko baaban ni, baaban no yiɗi lan, baaban no yurmini lan, baaban no yiɗi lan, baaban no yurmini lan. Accee surridon men, wanno? Wallahi waɗaano. Taaniraaɓe maɓɓe ɓen, Seydina Al Hasan e miñan makko Al Huseyn, Nelaaɗo ñande goo hiɓe hutuba dow ka hoore mimbar. Paykun kun hino laɗa ley, o etii haa fii ƴawgol, o ronki. Nelaaɗo taƴi hutuba on, ɓe tippi, ɓe ƴetti boobo on, ɓe bammi mo ɗo, ɓe ƴawdi e makko ka hoore mimbar. Giggol ko haa ɗo ka. Kun wiyetee kun Al Huseyn ɗon, radiyallahu anhu, tawi ko boobo. Nelaaɗo no sujji. Ka ɓe sujji ɗon, o ari o jooɗii ka hoƴƴudu maɓɓe ɗo. Hakkee ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yurminnoo fayɓe ɓen, ɓe acci ɗon, ɓe sujji ɗon, ɓe ɓantaaki. Sahaaba sujji haa no woɓɓe ɓantoo tawa han jooni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no sujji, ɓe sujjita kadi. Nelaaɗo ka yurmegol, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ɓe acci boobo on kun jooɗii ka hoƴƴudu ɗon, ko o fiji haa nde ɓernde makko waawinoo kun immi, si Nelaaɗo ɓanti. Ɓay ɓe faatike, ɓe laatike furee. Koy ɗo inni no mi yaada e soro am. Mi sikki haa hannde waɗaari ka. Giggol ko haaɗi ɗo. Haray ado mi feƴƴude darso on ɗa ko e waɗaari paykun. Tawaaka e mofte maɓɓe kala kun paykun kun yurmaaka teddini mawɗo. Paykoy koy fijata ɗo ko hino moƴƴi moƴƴa, sen accaali ɓe fiji ɗo, ɓe fijoya e nokku goo ka ɓe faalaaka. Jooni non si ɓe walliniima ɗo, Allah innama awa ɓe addiima ɓe walliniima ɗo hannde. A jogiino fii a luttira neene, a luttira baaba, na jaaja, na musidal, na muusidal, na famille, wona kawtal, wona giɗo, wona gaño. Hannde a luttira ɗo hay gooto, walam yabqa laka illa ana. Hannde ko min Allah pet wonde a luttirɗa. Ko min wiyetee non Allah alhayyu allazi la yamut. On Allaajo duumiiɗo e ngurdal mo maayataa few, hannde ko enen ɗo luttidi. Mi nuliino ma non a salike. Mi haɗiino ma a salike. Jooni non ɓen ɓe ɗoftinoɗaa fof accuɗaa lan min Allah. Hannde en luttidii ɗo. Ko honɗum sikkuɗaa non hannde? Ko ɗo woni jaɓa on. On anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɗen anndi ko honno ɓe yaltiniraa Makka. Ko suuɗagol, hari ɓe faalaa ɓe warde. Nelaaɗo ko suuɗii ɓe, ko ɓen takon ko hocconoran kufunun kun, sahaabaaɓe ɓen iwri Makka, hewtiroyi Madiina. Ɓe yehi non haa ɓe heɓoyi doole. Ɓe arti hannde kadi ɓe antuuri Makka ko fop hannde kadi. Ɓe mooɓindiri fof ka suudu Kaaba. Tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si ɓe faalaa ɓe hirsay, si ɓe faalaa ɓe maccinɗinay, si ɓe faalaa ɓe sokay ɓe. Nelaaɗo lanndi ɓe inni wo, "Maza tazunnuna anni fa'ilun bikumul yawm?" Ene ko honɗum sikkuɗon onon kay mi wattoto on hannde? Hiɗon anndi ko wannoɗon lan kon? Ɓaawo duuɓi 10 hannde ko soññunoɗon lan kon. Embargo mo duuɓi 3. Ko huɗo e haako men ñaama daga buruure. Hannde non Allah jonnitii lan doole ɗen e hoore mooɗon. Ko honɗum sikkuɗon? Heeferɓe ɓen uggini. Ɓe inni, "Akhun karim wa ibnu akhin karim." An ko a siɗɗo amen tedduɗo, ɓii tedduɗo. Neɗɗo fof si o waawi, wata yotto. Neɗɗo mo yurmataake, Allah kadi yurmataake mo. Neɗɗo kala yankiniiɗo, tippindii, Allah ɓantay fii makko. Nelaaɗo maaki, "Izhabu fa antumu tulaqa." Yahee, min mi yaafike on. Mi watta on ko wannoɗon ko. En torike Allah ko ko himmanden ka meɗen. Yo Allah o jonnu en. So o jonni en kadi mo faalɗen yo henndo on kadi. Yo Allah waɗu mo hara ko waɗoyeyɗo sila ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗo kon. Menen men yaafike, ƴetten page keso, inchallah. Jooni non si Allah yewtiima ngol konngol ɗo haa gasi, o inni hannde ko o tun luttidi. Ko on se hara gaynaama waɗeede délégation on timmi tis, ko homɓe on ɓe ukkotoo ka nder gabu. Ɓen ukkoo hannde kadi. Ɓee ɗoo tammboo ka fewndo sala, ɓee ɗoo ka fewndo keeci, ɓee ɗoo ka fewndo mbelninee mo, o ƴettee o wallinee. Hara hay huunde a wondaa ɗon, sinaa yeru kasange on kun. Ngel kadi ko ngel waɗiraa ko fii wata awra maa on yimɓe ɓe yi'u. Si ko sonnaajo ko ɗon, si ko duhiiɗo ko ngel ɗon kadi. Hannde basenji e vaxji e gratiiji e kaftaane hoy labako saudien, fof accaama toon. Hara woɓɓe o ko ɓe nani ɓe maayi o ɓe fuɗɗike calculde. Ñande goo miino Alhaji no ɓurni complet kaarijo, min kay mi ndaara si mi endoto on ɗon. Hara ɓe maapaaki fii ko mayɗaa ko, ko ɓe maapi ko hon, est-ce que ɓe heɓay oya complet ma kaarijo ɓe ronay on ɗon. Si ko neeniraawo mo joginoo vax fii moolnaangi, ko nde wootere o wattiingi, min kay mi etoto haa hara ko ngel non. Ko ɗum jimɓe ɓe woni e calculde gooto maapaaki ko mayɗaa. Tant pis pour toi. Wallahi ko ɓe haajaaka. Seede mum ndaare fewndo ka fewndi ka meɗen. On yiyay famiiji buy, si jon galle on maayi, ko honto ɓiɓɓe ɓen e ɓeyngu woni, ko honto sakkitoroyde ka justice. Si ɓe yurmanooma o mawɗo, yangiiɗo fii ndi jawdi, yangii fii ndi jawdi e ɗii galleeji, ɓe naɓindirayno justice na yurmegol o. Haa hannde ko hombo e mon tawa ka ndondi sendete, ɓe inni awa jooni ƴetten o terrain ɗo yeeyen mo, waɗanen mo forage ɗo fii wona mo sadaka jaari. Alaa to. Ko innugol min mo meemi ɗo ko jawdi ɓen an mi waray mo. Ɓe wartindira, ɓe naɓindira justice. Hasiboore jawdi ndin fof ko an mawɗo waali ko gaburu o woni ko fawi. Ɓay ko a yangini, ko an anndi no heɓiri. Mbuuɗu be mbuuɗu Allah lannditoyto ma ko honto heɓuɗaa mo, ko honto kay dépensuɗaa mo. Ko ɗum lannde ɓurɗe e sattude ɗe yawmal qiyama. Aɗo en continue ɗe darson, ɓe inni teppere ma ndeya tawtoyta ndeya, haa tuma nde lanndaɗaa fii piiji nayi. Allah lanndoyto ma fii cukayaagal ma ngal. Fewndo wonɗaa suka, ko honto perlinɗaa ngal? Ndaare onon Italie ɗo ko sukaaɓe ɓuri ɗuuɗude. Ɗum ɗo ko machallah, ko neema moolanaaɗo ni. Onon ɗo hannde kala ko immani ɗon, vous êtes capable. Cellal hino woodi, doole hino woodi, cuucal no woodi. Si ko ɗaɓɓugol jawdi kay ko on capable, fewndo ɗo ko immani ɗon on waaway nanngude. Haray meɗen tori nde ɓe ngaroya ɗo, hara na juulirde luɓaande woni ko watta yewtere. Hara na ka luɓa, hara ka jeyanɗen hoore meɗen. Hara e nder Italie fof wata e ronku heɓude hay si ko local hul luwa ko innugol ɗo kadi ko baaba en maaki. Uddite leer mo faalɗen, soke leer mo faalɗen. Enen ɗo fof ko sen calcule wala mo mara duplex koy ka men. Hay si tawi na duplex no mari terrainji ɗiɗi koye Kabele e Lambanji. Est-ce que hiɗen hoɗoyde e ɗin? Est-ce que yaada e ɗin ka gabru? Jooni noon ndin jawdi ndi heɓuɗaa ɗo, a waata selinde ɗo jooni waɗana fii ko Allah addir ma kon. En yi'ay jooni ka yewtere men ka sakkitorde. Mo ɓe yo calculan ɗum hoore mum. Question gooto goɗɗo haani lanndaade hoore mum ñannde be ñannde. Nde finuɗaa o, hay si ko jemma, lanndo hoore ma. Ene Allah, an tun e wonkii maa kin fewndo ɗoo nii, nii, nii. Si Allah ƴettitii lan fewndo, ko honɗum mi tawoyta yeeso an? Ko honɗum mi ardinani hoore an? Lanndii ɗum hoore ma. Nii, nii woɓɓe no inna ɗoo, alhamdulillahi, fewndo Kolaaki, miɗo jogii vilaaji tati. Machallah. Si mi yehii no mari 4x4 wi molnaaki, miɗo mari ɗaa RAV4 tun. Miɗo jogii ɗaa kadi ngal ɗoo e ngal ɗoo e ngal ɗoo. No oto no woodi. Si ko fulawa kadi no mari chauffeur spécial. Kalkilini, kalkilanaa hoore ma, lanndoɗaa hoore ma kadi. Si mayde nde nanngii ma fewndo jooni, ko honɗum tawoytaa ka nder gaburu ma? A annday ɗon si tawi a golli. A annday ɗon mission mo Allah addir ma on ga, sa timminii mo e sa timminaari mo. Jooni non, so o ƴettaama, o wallinaama ka nder qaburu makko haa gasi, ɓe mbeldinii mo, ɓe awlinii mo ñaamo makko. Mawɓe men ɓe no jannaynoo en tawhiid ko ɓooyi, kono en wattantaano e hakkille muɗum. Ɓe innayno, "Haa mi awloo ñaamo am." Sikken ko samakala. Ko konngol, ko yewtere hulɓiniinde non. Mi watta ɗum haa ñande mi awli ñaamo am. Hiyo, hara yaa hooni, anndu Allah walla ɗum hara ko moƴƴi wiiɗaa ɗum. Wallini haa gayni, ɓe adda huɗo ɓe watta, ɓe adda haako ɓe watta, ɓe adda leydi ɓe watta. Ɓe ubba ma haa wi'a ndek. Ɓe ƴawa. Wullooɓe wullino haa gonɗi lanni. Wullinkinotooɓe wullino kadi haa fankino. Jalaynooɓe ka nder ɓernde weltinoke, anndi ɗo kaari on ɗo pellet, men seedike haa o ombaama. Et la vie continue. Wallahi summa wallahi, a yahay surrugol ɗo goɗɗo, hara fure on no wallineede ka nder qabur, hara woɓɓe no wolde téléphone. Haaju maɓɓe ko mayɗa. Ala, hatta woɓɓe kadi wuura. Wuura kadi. Wallahi si wulɓe, si maayi ɗo jongo, ah, kaari woni ma, haɗay ɗum aduna on darora fii ɗum. Wallahi darorta fii ɗum. Activité we, ɗum haɗay bimbi golle yahe. Haɗata few. Amma ɗo a tampi Allah walla ma hara qabru ma on no moƴƴi musiɓɓe. Ɓe ombita haa ɓe gayna. Si ɓe gayni ombitude ƴewgol maɓɓe, ko ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Istaghfiru li akhikum." E, mi torike on, mi jeeji on, torane musiɗɗo mooɗon on, "fa innahu al-ana yus'al." Ni, ni, ni fewndo ɗo ni haray himo lanndeede. Ni, ni, ni haray o fuɗɗaama lanndeede ka nder qabru makko. Ye? Hay gaynaaka umbiteede. Fewndo nde ni o fuɗɗaama lanndeede. Jooni non ka wona lanndeede ɗon, si ɓe ardiranii mo ka koyɗe malaykaaɓe ɓen, ko o seppaynoo kon o yaha ka juulirgol, tottoygol farillaaji ɗin, ɓe ina terte o heewino ɗe koyɗe o ko taaɓotonoo o yaha ka juulirde fii tottoygol farillaaji ɗin. Malaykaaɓe ɓen tertora mo telen ɗon. A daɗii ɗon ka a daɗaali? A daɗii. Si tawii non ngurndan maa fof anndaa kon ɗo juulirde woni, kon ɗo wiyata. Si malaykaaɓe ɓen ardiranii mo ka juuɗe, ɓe inna, "Non, non, terte mo ɗon kadi." O heewino ko ittaynoo sadaka hara ko fii Allah o waɗi. O suuɗa, o okka. No tawa e jeeɗɗooɓe waɗoyteeɓe ka leydi odi arsi Allah, on ittuɗo sadaka, hara nano ngon anndaali ko ñaamo ngon okkitiri. Suuɗa, okka. Si tawii hara ko neɗɗo individuel wonɗaa okkude, ko yaa suuɗu. Si tawii hara ko wano fii juulirde, ko yaa fenjin, fii yo goɗɗo kadi yi'u suusa waɗa. Ko ɗum Allah inni ka Qur'an, "In tubdu sadaqati fa ni'imma hiya." So on feññinii ɗi no moƴƴi, kono non inni, "Wa in tukhfuha." So on suuɗii ɗi, "Wa tu'tuha al fuqara," on jonni waasuɓe ɓen, "fa huwa khairu lakum," ɗum non ɓuri e moƴƴude. Si ɓe ardii ka juuɗe, terte mo ɗon. Si ɓe ardii telen ka hoore, ɓe ina tertore mo ɗon, accee o fowto. Heewino o sala ko rondi Alqur'aana, ko janngaynoo Qur'aan, ko hunjii Qur'aan. Si tawino hara hiɗa hunjii innde joueur fof, innde artiste fof, kono a hunjaaki hay juzu gooto. Wallahi, hara hay juzu amma. Si wallinaama ɗo 100 000 euros, kala hunjiiɗo juzu amma, o firi juzu amma, tajwid muɗum, ñaawooje muɗum, firo muɗum fof no selli, hino ɗo 100 000 euros, hara a perday ɗi. Fa maza taqul li rabbika? Ko ɗum wiyata joomi ma? E nder juzu 60, juzu 30, hisbe 60. A wuuri duuɓi 60, a anndaa juzu gooto. He, ko ɗum innata joomi ma? Ko ɗum innata joomi ma? Mission ma ko aduna ma, ka aduna ga kon fof ko fii ya rew mo. Mi tagiraali yimɓe ɓen e jinnaaji ɗi sinaa fii yo ɓe rewa. An a innay Allah ko honɗum wannoɗaa? A, mi arno de, mi wakkilii ga, tigi tigi mi heɓuno tereeji ɗiɗi kaabele. Mi heɓuno kadi tereeji ɗiɗi Lambañi, oya Hamdallahi. Hari kadi mi waɗi hectare gooto kadi haray honno Sonfoniya ɗa. Hay mi nannguno kadi haray fii Dibre ka to kadi. Ko ɗum non innoytaamo. Hay gooto e meɗen Allah lannditoytaako yawmal qiyamati ko honɗum hanno darna suudu. Jamais. O lannditoytaako ma ko hanno sooda otowal. O lannditoytaako mo hanna ɓornoɗaa conci labaaɗi. O lannditoytaako, o lannditoytaako, ko o lannditoy ko ine, "Man rabbuka?" Ko hombo woni joomi ma? Si tawi noon a anndaa ɗum. "Man nabiyyuka?" Ko hombo woni annabaajo ma o? A anndaa ko woni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ma diinuka?" Baaba en maɓɓe, naa ɓiɓɓe maɓɓe, ko honto ɓe nelaa, ko honto ɓe jibinaa, ko honto ɓe faati, ko duuɓi jelu. Hay e huunde a anndaa e ngurndan maɓɓe. Hay si goɗɗo inni Muhammadu, a waawataa, a anndaa innugol sallallahu alaihi wasallam. Hara a anndi diina maa kan? Wallahi hara a anndaani. Si goɗɗo ɓiƴii ma ɗo jooni inni, bon, sa addanaa lan ɗo farillaaji julde, farillaaji salligi, farillaaji taamamuye, sa addanaa lan ɗiɗo, a yaltataa ɗo, a lutta e kaso nder ɗo. Hara a anndi diina ma. Sa feƴƴii juulugol, julde botirii ma, a anndaa ko honno wattirta, hara a anndi diina ma. Si ko sonnaajo, o heɓii ellaaji makko ɗin, o anndaa ko balɗe jelu o laaɓi, o anndaa ko tuma tawa o fuɗɗike, o anndaa ko no tawata o laaɓi. Si tawi o yiidu e moodi makko, ma gorko yiidu e sonnaajo, o anndaa ɗo ko honde tuma ɓe haani lootagol, ko honde tuma ɓe haanaa lootaade. Ko salligagol taho, kaa ko yiidugol taho, si gaynaama kay, tawi ɓe wondi e anniye goo kadi, ko honno ɓe gerdata? Hara o anndaa ɗum ɗo. Haray oɗo anndi diina mo. Paykun ko honno toɓɓirtee o anndaa. Paykun ko honno fuɗɗorantee jannde o anndaa. Conci ko honno ɓornortee, hay ɗum o anndaa. Si mo yaltude ka suudu ko janngetee o anndaa. So hewtinii ko honno o anndaa. Si mo waalaade, so finii bimbi, hay huunde muɗum o anndaa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, oɗo haray ko honɗum woni ko anndi e diina muɗum? Haray noon, mintaaji leer juulugol ngol yoni, ko fewndo ɗo mi woni e daraade. Enen arɓe ɓen Occident, no woodi e neeniraaɓe, naa non ɓe tooliiɓe ɗo dey, e baabiraaɓe, naa onon ɓe tooliiɓe ɗo kadi. Si tawii goɗɗo immike ka meɗen, iwuɗo ka fulawa sifa min en ka men iwi ton, hara hay vélo kara han hewtiroyta ka hoɗo mon. Hara ko vélo kara han waawata hewtiroyde ka hoɗo mon, naa fere moto maa oto. Avion kan a nanataa e hito ɗum hay nde woodere. Si tawii ɗum nanoyee ka aljanna maa laakara ton, ko ɗon sa nanoy hay hito avion. Alla ƴetta ma ka ƴetti ton, tumba ma e avion wal ton, adda tippina ma e ɗee leyɗe ɗo. Leyɗe ɓurɗe e développaade, o change ngurndan ma fop, heɓa ko wiyetee ko meilleure vie. Wuuraa ɗo, hara ngal ma fop, haa hannde gooto wowlaali italien. Ngal ma fop, Lagine fof italien wowlataake ɗon, sina ambassade maɓɓe wonɗo ton. Sikka hay ambassade maɓɓe no ton ton. Janngaa ɗo italien, haara wuuɗa italien, a wowla italien ɓuri pula. Musiɓɓe, si goɗɗo ari ɗo janngi haala italien, janngi haala chinois, janngi haala allemand, Dutch, janngi haalaaji ko woni gaa kon haa waawi winndude, jannga, wowla. Oɗo si ronki hunjagol juzu amma, haray o sali ka o salaaki. Wallahi haray o sali, himo mari hakke. Ɗon woni goo, neeniraaɓe tedduɓe e baabiraaɓe. Code de route ji ɗin ɗo, neɗa yaha haa leydi ndin qirritano ma, awa men seeditanike oɗo, himo hannda e jonneede permis de conduire. O janngi code de route on, o waɗi théorie, o waɗi pratique on haa o faami. Oɗo men qirritanike mo, men seeditanike mo, hino ɗo kun ɗo permis on, himo haani dogingol dans toute l'étendue. Aduna Allah on fop, o permis ɗon, o permiti mo yo dogi. Oɗo si ronki hunjagol juzu amma, haray o sali ka o salaaki. Wallahi haray o sali, hakkil kin hino woodi. Vouloir c'est pouvoir. Si tawi hiɗa faalaa tun, wallahi a waaway hewtugol. Haray ko en wattan hakkil moƴƴa, ko mi sakkitorta yewtere an nden. Enen ɓee tooliiɓe ɗo pet, hiɗen waawi ɗaɓɓugol juulirde. Enen ɗo. Hara gooto ɓeytaaki e hoore meɗen ɗo. Enen ɗo pet, si en hollii Allah, wondema pellet hiɗen faalaa, enen ɗo en ɗaɓɓay hara goɗɗo ɓe wallitaaki en. Hiɗen ɓuri ɗo mokobaaɓe 100 ka nder salle ɗo. Si mo bee men inni ɗo jooni, Allah, ɗo ineede nde hitaande lanni ɗo, mi waɗanay ma an Allah mbuuɗi 500 euro, 500 euro. Hara na hannde mi walle, kono ɗo ineede 31 décembre, hara mi versi 500 euro. Si en waɗi 500 fois 100, ɗum ko jelu jonnata? Ko jelu jonnata? 500 euro e multiplier ɗum ɗo par 100. Ko 50 000 ka ko 500 000? 500 000 euro. En heɓay 500 000 euro ronki heɓde juulirde? Ka ko 50 000 euro hawrata? 50 000 euro. 50 000 euro, voilà. En heɓi 50 000 euro 2023. Na? 50 000 ka? Jooni en heɓi ɗiɗo 50 000 euro. Hara en heɓi fon ka on heɓaali. Voilà. Jooni si en ƴetti jooni mo bee inna Allah e nder duuɓi 2 mi ƴettaniima engagement mi wallinay 1000 euro. En mokobaaɓe 100. Ko jelu jonnoyta? 100 000. 100 000. Duplex ji darnaaɗi ka meɗen ɗin, ɗi ɓura 100 000. Hakkunde terenji ɗin, e darnugol ngol, e daabirgol kaabele, e sonfoniya, e T6, e T7, e T8, e T10, haya T30 fof hino ka meɗen fewndo ɗo. Ɗiɗo e wawata heɓgol nokku ɗo. Enen ɗo fof no muɓorɗen ɗo woni, on andi haray Arabu ɓen ko honno inata en si ɓe yiini jama on ɗo fof. Haray hiɓe yawiti en, hiɓe minimise en. Minen noon ko min feƴƴi e muɗum. Taw sikku ko haray ɓe teddini en. Ɓe na ɓeɗo fof, ɓeɗo ɓe faalaka woni. Ɓeɗo fof si moɓodiri to ronka heɓgol juulirde. Ɓe sali woni, ɓe na oɗo e oɗo mo ɓe si jonni ɗo seeɗa haray juulirde nden timmi. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗo wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ko Allah ini wa qaddimu, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kala konko arnan ɗon hoore moɗon immorde e moƴƴere, en tawoye ɗum ɗo e yawmal qiyama. Joni nanda si mi daroto ɗo ha juule e si mi gaytoto nde wotere. Daroɗen ɗo. Inchallahu, hara hiɗen dara ɗo ha juule, en arto en inchallahu, gaytoɗo e yewtere nden. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.